mo yiɗi hoolaaki won ko heddori. O ɓami aadi timminaani, timmaani. Goonga ko ngesa Joomiraaɗo, neɗɗo fof ko poɗɗo heen rewde. Aadi fof darnuɗo hoore e dow ndi leydi, ma nde meeɗ sakkaade e les leydi. Kala ko meeɗi wonde ma meeɗ nattude wonde. Kala ko eggi ene hotta haa heddi hoolaare e cuurki. Reedu ma yo won wakannde ma, kono aduna hannde natti faamnaade. Kala mo cikkuɗaa ko neɗɗo, ko oon tawata woni naɗɗo. Kala mo cikkuɗaa ko naɗɗo, ene gasa ɗo Joomiraaɗo tawa e makko neɗɗaagu. Yimɓe heewɓe cikkat neɗɗaagu ko tew e ɗaɗi e ƴiiƴam ma wonde nguru ɓanndu. Kono neɗɗaagu ko huunde soomiinde walla ko soomdu soomiindu e nder innama aade, anndino tan ko Joomiraaɗo. E ndu feeñana ɓeen jiyaaɓe Allah subhanahu wa taala teddotooɗo wuurdaaɓe. Kono so tawii ko goonga, hannde o hoolaare ene satti. No nunɗal eggiri nii, ko noon hoolaare yaari laawere mum. Ndeen noon, eto wuurdude e yimɓe ɓe e mbaadiiji nii no ɓe nguurdiri. Jeyi junngo ma e koyngal ma, raɗo ɗemngal ma. Ɓernde ko miijotoonde, kono hakkille yo won golloowo e kala sahaa. Kala ko terɗe ene ngolla, yata o neliino hakkille, ɓernde nde wonde golliino. So ɗum alaa, ma menne ngaɗɗa feɗɗiɗo ma picca. Kala mo cakkanɗa hannde moƴƴere, on samminta e dow maɗa ko wiyetee ko wonde remorque walla been. Woni yimɓe mbayi kono buubi. Kala ɗo leppi ko ɗoon ɓe njuuroto, so tawii saaɗi kadi ɓe ndewi. Ndeen noon reento banndam, aduna wonaa jinne kono ene nañña.